weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to nammarila gay kada kara woyndo haalirde gaynako darila barka wura ali gelela penda sar mo ngawle nyamanari ba fatanga buko on waktu yoni hato batama sare kame marina jomboka en ciaye gartende kabruji mena to leydi Sénégal hoore joledi ndi holliti ɗo e lewru décembre fande ma poma taw kadi ko kelol hakkunde leydi Gambie kam leydi Sénégal udditto mo nde o jaɓɓi toon biteɗo Tombanga Gueya tanto leydi Mauritanie jani witende RFI holliti hoore joleydi Mauritanie discours pasanoɗo e makko kikiɗe hanki o holliti o waylata hattugnor gala leydi ndi ten kadi haaju makko wonani e ƴamtude dawala tataɓala leydi Mauritanie tanto leydi Mali wonande kay lundiɓe yadiɓe Soumaïla Cissé bindino ɓattak men faade gouverneur mo Bamako ngam yidde wadde ko wiyete caravane mumen ñalawma hande o kono karanama saabi ɗum noon ko fetoji jogorɗi wadde ñalawma janggo tanto Guinée Conakry kaggulaɗe mo Conakry dañi ɗo wawa kesso biteɗo Elena tonto leydi Côte d'Ivoire maayo banama hewɓe jegginama e tumande galleji kewɗi jooli toon tonto leydi Ghana capanɗe tato e nayyi neɗɗo mbasi pittali mumen taw kadi ko yooliɓe diƴƴe tumade baras goto fusi toon kabruji mena jolam jaɓeri fonno wonde ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni jañoɗena kettude kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde nogas e gosilto hitande ujunnaje ɗiɗi e sappoya jeetati kabruji men ɗemgal pular to leydi Sénégal ma en kaale hoore jo leydi Sénégal ñalawma hanki o jaɓɓima toon taw kadi ko biteɗo Tumban Gueya kame seti mum timmuɗo taw kadi ko iwɓe nokku biteɗo Ousseye noon ne tawe nder falde Casamance kamɓe noon ɓe jettima toon to galle lamorgo to ñalawma hanki oɗo saaha noon ɓe tawti landa hoorejo leydi mbiyete ka APR oɗo saaha mo gonɗi noon hoorejo leydi Sénégal fodaniɓe wonande ɗo hen e lewru décembre fanude lewru décembre ɗo e mayirɗe nde ɗo hen hitande woni lewru décembre ko nden tigui udditte toon wonande kay lawol taw kadi ko darnogol e guel ɗo hen mayel Gambie leydi Sénégal ko nden tigui udditte beele kadi newna yagara hakkude leydi Sénégal kame leydi Gambie kala kanko hoorejo leydi Sénégal o hunima wonande kay ma o yaaha toon to Ousseye taw kadi ko nde o waɗata jillu makko toon to Casamance yo gay jayde non kolliti jillu makko to Casamance no gase jeeɗiɗi nde ɗo hen lewru won hen wiɓe dirtinama kono kam en keɓani hen taw ko ɓuuri hen labde o holliti noon ma o yaaha ha toon tene kadi wonande hôtelaji joyyi taw kadi ko guddaɗi toon ɗi caggal on ne teska hawɗo saaha toon ne hewno wangotoɓe kono kadi ko saabi ɗum worɓe jiguittoɓe kala saaha dañin hôtelaji jonɗi gudda toon kono kadi o holliti ɗin kala ma guddite haɗani ɗon tan kanko hoorejo leydi Sénégal o holliti wonande laabi kewɗima darne e hakkude guure gonɗe toon ɗe kadi beele ene newna ya ngara ɗum noon ko toon to Casamance ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en ka ma toon to Sénégal keddoɗa joni ma en kaale ko fate banggue jangde leydi Sénégal ɗo hen tan e jonte ɗiɗi mankude seeɗa ɓoyata ma duuɗe guddit e nder leydi Sénégal kekkiɗe hanki onon hollitama wonande yogay Dakar taw kadi ko leyɗe gonɗe e nder Dakar yogay cuuɗine tawi hen diƴƴe kewɗe no fewi kame mbalidiri kame kurjuraji ha heewi e caggal oɗo saaha teskede kay wonande jinnaɓe hewɓe ne jogui kulhuli so tawi kay woni cuuɗɗi gudditi ne tawi hen ɓowɗi kame gueɗe kewɗe no fewi ya taw jogani addude rafiji no kewɗi e yogay yimɓe noon kolliti oɗo saaha alay saago jinnaɓe hewɓe jalta gam yaade toon to cuuɗi janguirɗi to beele kadi walla yogay yimɓe wawde laɓɓinde nokkuji ɗi caggal ko yimɓe hewɓe jogori janggoyde hen ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kal ko fate banggue dawrugol Modou Diam Fada kam waɗi jillu mum toon to leydi
leydi France kame Europe kala taw kadi ko gardida nambite kay yesala kangno de saha mo ngolen soden teski o tawti ko horejo leydi Sénégal Macky Sall ngam wallondirde e mum ko fate bange sumgoji hitande ujunnaji de sappo ya jeena yehi non tonte Europe ngam haalude yimbe muduma de sa yidde mo kambe kala yobe beddono carte horejo leydi Sénégal ha joni tonto Sénégal keddodena ma en jaha tonto Kédougou kena fotonde région ngaji tati walmin 3 région taw kadi ko Nigéria nabe yitama ton taw yidum ko commissaire Cheikh Oumar Sow o holliti non wonande de saha mo gonen yimbe hewbe taw kadi ko sukabe rewbe ne gitte tonto Nigéria nabe tonto Benin ha tonto Mali ngadde tonto leydi Sénégal to Kédougou taw kadi wada e dereji mabbe arbe asde kange taw non so tawi be jetima pudi mandude nokko seeda be jaha tigbe mbatta golle yade terde mabbe caganon so be kebi be jobata ken foronde million e feccere woni million 500 000 francs CFA dum tigi wonde be jobata ben addube be o de sanon dadi be nan bal hen loskoji kewdi no feewi mbele kadi wada be dedo hen gede mbawa jaggere mbele de gede enen gasa e nder leydi Sénégal ha joni tonto leydi Sénégal keddotoɗena ma en jaha tonto Mbora taw kadi wonande dadiɓe hinde gendarme taw kadi koɓe colonel taw kadi koɓe commanda ciuna pawe juuɗi men kene fononde capanɗe nayyi eko fawi gorko sanga 3h jamma jawtuɗo heccihanke o kamenen caggal nde ɓe keeɓi film o ɓoggi karaleji gam wiyede kay oɗo saaha mo gondena woni yimɓe wonɓe ɗo hen e légal taw kadi ganduɗa légal Médina tonto Mbora ene luwi galle tene kadi yidde men ko ƴettude laana ngam faade toon to leyɗele Europe wonande biteɗo Ibrahima Fall taw kadi ganduɗa ko neɗɗo joom laana taw kadi nawowo sukaɓe hewɓe no feewi fa toon tomaje kaɗɗe ɗe Europe kañum e hoore mum wiyama teɓ on jamma kamɓe kala ɓe tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gonɗe noon yimɓe wata mbiyen oɗo saaha mo gonɗen dadiɓe leydi Sénégal koko daari darde faydinde ngam haɓade ɗanle ɗe ndewani lawola ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗena ma en jaha toon to Thiès ñande jamma harana nde ɓene ñama lacceje ɓene lumbo e maaje ko ndiyam mawɗam jippi toon to kadi ko toɓoli mawɗi no fewi ha ganduɗa legal bitte ngala sampate ngal yooli ha ganduɗa galleji kewɗi nanni diƴƴe yimɓe hewɓe noon geggi payi banggueji goɗɗi ode saaha noon kamɓe kala berti juuɗe faade laamu ngu nde wallataɓe yo gay nokkuji mabɓe beele ɓe mbawa heptude nokkuji mabɓe ha joni toon to Thiès keddoɗena ma en kaali tana musɗo baɗe toon ñande jamma harana nde oɗo hen gorko wiyete ko Oumar Mbaye kanko noon ko janoɗo yalti o yari sangara hawo ɗum ɗiti ha watti duyade beddaji nden warti galle mabɓe to noon o tawi ɗon gorko goto mo hodduno ne wiye Papa Tall Mbaye taw kadi ko gorko mawɗo seeɗa o wi ɗum an holko hanma ɗanade ha oɗo saaha joni taw kadi ɗum waɗi ko légal bitegal légal 10e ko ɗon tigui ɗum waɗi toon to légal 10e toon tigui ɗum waɗi ɓe dugdi seeɗa noon lelani ɓe kaɓi kanko noon oɗo hen biteɗo Oumar Mbaye ko ɗon tigui wonanni jungo e poste o yaltini laaɓi o fi biteɗo Pape Tall Mbaye on noon ne taweteno e cuuɗi cafriɗi ko toon tigui rutti e joomum kanko ɗon sukko ɗon tigui o waɗi e ladde haɗo suwata o yitede e dadiɓe Thiès noon ne jiilomo gam fawde e makko jungo ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗena ma en kaloɗo hen sukka biteɗo Oumar Wat ñande 16 nduɗo hen lewru ko toon tigui to Zalmadi taw kadi koye restaurant club goto mo yaduno e rewɓe ɗiɗo sukaɓe rewɓe ɗiɗo kame sehil makko gorko e ɗon ɓe jano noon aɓe garta sanga 5 heures subaka niɓɓe subaka ɗo ɓe gartanno ɓe potte koninkoɓe joyo taw kadi ko jeeyaɓe toon to leydi France taw kadi ganduɗa goni ko toon to leydi Sénégal ɓen koninkoɓe noon gone sengmorde sukaɓe rewɓe ne tappisto ɗumen kanko noon e jaadi makko ɓe beelaka ɗum hay seeɗa ɓe gone wiide ɓen yo darten ko mbaɗata ko taw noon kadi ɓen ko ɗum ɗiɓɓe konjam ha mbatti doyade ko ɗon tigui ari hakkude mabɓe ɓe dañi fiide biteɗo Oumar Wato piggal musgal no fewi ha ganduɗa on ne tawe e koma oɗo saaha mo gonin toon to hôpital mo principal mo Dakar ko toon tawete taw kadi ko jaranoɗo e duuɓi 31 bani ko debbo biteɗo Alimatou Wata oɗo saaha holliti hen kulhul mum no fewi yidde mabɓe noon ko ittede kay oɗo hen nasu gorko nawe caggal leydi beele wawa safroyade kono kadi ɓen koninkoɓe leydi France jagganoma kene foto wonde ñalawma goto caggal ɗaccita oɗo saaha mo gonen toon to leydi Sénégal
sen gewi tonto leydi Sénégal koto Mauritanie paɗen soɗon teskiɗeɗo hen balɗe kala ɓiɓɓe Mauritanaɓe ne padi taw kadi ko discours hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdallah Aziz kekkiɗe hanke o e nder jayde leydi Mauritanie o haali hen konguɗi kewɗi no fewi tumane o salmini ɓiɓɓe mi gendidi kala o jaariɓe teni kadi o doniɓe hitande hesere nde ko wona ɗum ko kadi o yaltini konguɗi makko fate banggue sumgoji o jaari ɓe ɗoftuɓe landa IPR ha ganduɗa oɗo saaha wawi dañde kewendi tonto sutsarɗiyeji ndu leydi Mauritanie wawi dañde kewendi kadi ko fate banggue disnodirteɓe witeɓe conseiller ji taweteɓe e nder leydi ndi kala ko nden tigui kanko hoorejo leydi ndi o dañi sudde kongi makko woni yimɓe hewɓe ne mbiya oɗo saaha mo gonen ɓayde o dañi kewendi sutsarɗiyeji to mo waylo tugnorgal leydi ndi woni constitution leydi ndi o holiti ɗum jiyaka e hajuji makko ɗo saaha waylude ko fate banggue tugnorgal leydi ndi o wona memowo tugnorgal gennidi teni kadi o waylata tugnorgal leydi ndi ha tenti kadi ko fate banggue ƴamtudemo mandama ko tataɓo e nder leydi ndi o watta ɗum tene kadi kalden gonga o haali laabi jonɗi no fewi laabi jonɗi no fewi widemo kalden gonga laabi jonɗi no fewi o wona ƴamtowo dawal tataɓal hayso tawi woni yimɓe ne mbiya ƴamtu tataɓal ha nayi ɓala e ɗum ko haalulaji goɗɗi kono kanko wandi ko haali ko kono kadi ko wona ɗum ko hayso tawi woni kam ɗo e lewru avril fandu woni hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayya mandama koko gasata firtani tan ko ɗaccowo leydi Mauritanie ha laaɓi ten koye leydi Mauritanie o jooɗoto omo wallita yaadiɓe makko taw kadi ganduɗa ko ƴamoɓe lefol laamu waccata heddiɓe ne bonna leydi Mauritanie to momo golli hen golle payidinɗe no fewi e ɗum noon ko konguɗi makko kanko Mohamed Ould Abdallah Aziz kikiɗe hanki e nder jayde leydi Mauritanie ha joni toon to Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde Mauritanie wiyeten le Mauritanie ɓe kolliti batu jagorɗe hanki waɗi batu jagorɗe gam disnodiral e gostodiral miijoji ko fate banggue yoga e golle gendi leydi ndi ko wona ɗum kono laamu leydi Mauritanie hanki ɓe kolliti toon wonande ɓe mbat usine taw kadi ko gollorgal manggal no fewi e bitogol agroalimentaire mawɗo no fewi ɓoyatama darne e nder leydi Mauritanie taw kadi ganda ene wawa gollinde kene foti wonde temedde jeegom e capanɗe joyo agroalimentaire woni tan catal manggal ma darne fewno ko fate banggue ñamde e guila e lacceji ha e biskitaji hay ko wona ɗum ko kadi ko fate banggue spaghettino ha e macaron e gueɗe kewɗe no fewi beele kadi leydi Mauritanie natta faggoyade e caggal on sifti noon leydi Mauritanie faggoyo ko heewi ɓe kolliti oɗo saaha mo goɗe ɓe jiiɗi ko haɓade e kala temedere capanɗe jeegom beele leydi Mauritanie ene natta faggoyade darde ngal ɗo hen catala ngal ganduɗa oɗo saaha mo gonen ken wona temedere e capanɗe joyyi suka fuɗɗima winditade hen oɗo saaha koppareje piɓɗe waɗede hen ɗe kala ko temedde joyyi capanɗe jeeɗiɗi million koppareje uggeya so tawi wattama e CFA ma won sappo so tawi wattama e dollar ma won sappo e jeegom million koppareje dollar joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayde wiyte al akhbar ɓe kolliti l'état majeur général armée leydi Mauritanie holliti wonande koninke taw kadi ko soldat mo deuxiéme classe biteɗo Mohamed Lemina Ould Cheikh Baba kam tigui maayi e accident toon to Mauritanie kono ɓe kalani accident no waya e ɗum noon ɓe donima jinnaɓe oɗon koniyanke ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayde wiytende Sahara Média ɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi Mauritanie biteɗo Ismaila Ould Cheikh Ahmad waɗi jillu mum hanki toon to leydi Maroc jillu balɗe ɗiɗi hanke hande siftinde noon guila tan kewon ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi kala hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Maroc welano hay seeɗa kono ɗo saaha kam mo gonen hendu latti urdune wifa hakkude mabɓe e ɗum saabi noon jagorɗo waɗi toon jillu mum gam jillu jokkere ko fatte banggue golle hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Maroc ko wona ɗum konon jagorɗo leydi Maroc kalfinaɗo gueɗe en caggal leydi holliti hen beele mum no fewi tuma kayde ngal ɗo hen jagorgal waɗi toon jillu mum e nder leydi Maroc ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaali jayni el wata ɓe kolliti wonande toon to Darul Beyda toon kadi ko suka gorko biteɗo Baba kam tigui wara toon taw waɗimo ko sehil makko e tuma nde ɓe dugdi yaltini laaɓi fimo laaɓiki ɗon tigui wona watta coɗi cafreɗi e kono kam wurtima jomi kono suka jaggama ene tawe e juuɗe dadiɓe oɗo saaha mo gondena ha joni toon to leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaali jaydi al akhbar waɗani ɓe kolliti wonande jaydiyanke goto addanama kayitol taw kadi ganduɗa ko jaydiyanke taw kadi ko jaydiyanke al akhbar waɗani toon to Nouadhibou biteɗo ebi wulde Mohamed Lefdila tuma kay nde o yaltini konnguli makko farude e jagorɗo kalfinaɗo jangde biteɗo Sidi Ould Chalem noon on tigui addinimo kayitol tuma nde wanno meeting mum taw ko meeting
IPR tonto Nouadhibou caggal mon dañi ñingoje kewɗe baɗɗe hen kanko noon ngal jagorgal waddini kaytol wonande kay oɗo hen gorko taw ko jayndiyanke mo alakhbar waɗani ha joni tonto leydi Mauritanie keddorɗen ma en kaale Union européenne ambassadeur mabɓe tawte tonto Nouakchott ɓe jaltini kaytol jarde e yettude e mande laamu leydi Mauritanie tuma ndiɗe hen sumgoji nde ndewi lawol e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti ɓe gonde leydi Mauritanie ɓernde e ɓernde tuma kay oɗo saaha ɓe coyni leydi Mauritanie fayi tigui koye potal e nunɗal ko wiyete démocratie sen gewi tonto Mauritanie paɗen ko tonto leydi Maroc jayde leydi Maroc witende 360 ɓe kolliti wonande gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Maroc biyetenoɗo Mohamed Kerim Lamrani kantigui yalteɗo noon ñalawma hanki o yaltiɗa ɗum noon ko duuɓi capanɗe jeenayyi wira hanki kikiɗe tonto guenale Casablanca taw ko guenale biyeteɗo Ashuhada ko wona ɗum ko noon roi Mohamed VI yaltini ɓataki hanki gam donade ndendi leydi Maroc kala tuma golle makko payidinde ɗe wonno e nder leydi Mauritanie tuma nde wonno jagorɗo taw kadi ko hoorejo jagorɗo leydi Maroc ha joni tonto Maroc keddoɗen ma en kaale jayde leydi Maroc witende 360 ɓe kolliti alakhbar noon ko jayde leydi Maroc ɓe kolliti wonande suka debbo biyeteɗo Fatmata Zahra Hasha kam tigui warti taw ko suka tokos gollortonoɗo taw kadi koye cuuɗi ñawoje ndi leydi Maroc kanko noon ɗeɗo balɗe kala ko cewiɗo kono kadi aɓe paayi haqqille makko ɗeɗo balɗe kala so ari golle aɓe payimo o wona kaalowo no feewi kanko tigui tawa hanki omo welta e suudu makko taw kadi saabi ɗum ko kaɓɓuɗo hoore makko waɗi hoore makko yarga o warti ko wona ɗum kono waɗa ɓataki hande on alakhbar hollitima ɓe janggu ɓataki o ko wawi wonde kala ma en gartu hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde sen jeewi toon to Maroc to leydi Mali paɗina to leydi Mali halfinaɗe ko fate banggue weeyoji ɓe jertini toon to Massina yogay galleji walla mbiyen yogay guure koɗɗe e takko mayela Ségou takko mayela toon takko mayel Niger toon to falde Ségou yo jeggu guure mumen ko wayno guuro wuro wiyetego Bosso e wuro wiyetego Barakou wuro wiyetego Barakoubougo ene wonde wuro wongo wiyetego Kolongo ne wonde wuro wiyetego Bosso ene wonde wuro wiyetego Ndanga ene wonde wuro wiyetego Bolibana ene wondi kadi wuro wiyetego Koyo kame e wuro wiyetego Sira Koro kame e kori ɗeɗo guure kala poti ko eggude saabu ndiyam firlima guure ɗe e tene kadi soɓe ndena koko jogori bonde toon ha joni toon to Mali keddorɗen ko fate banggue ardiɓe campagne e Soumaïla Cissé kamɓene ɓe joƴƴinino kayitol mabɓe heccanki toon to gouverneur mo Bamako gam hollide yidde mabɓe ñalawma hande o nogas e goho ñalawma hande mo gonɗen ko wadde ko wiyete caravane mabɓe yoga e Boli Bamako gam hollirde konguɗi mabɓe e mettude faade laamu Ibrahima Boubacara Keita kono kadi gouverneur o haaɗiɓe gam ñalawma janggo nogas e ɗiɗi ko manditare leydi Mali ko fate banggue jeytari mabɓe duuɓi 57 ɗum noon o holliti ko nden kay kisal ɓe jaɓata ɗum hande ɓe jaɓata ɗum janggo kono kadi ko wona ɗum ko yaadiɓe Soumaïla Cissé kolliti hawde saaha mo kalaten ɓe kolliti koɓe jippotoɓe Boli ɓe mbaɗa caravane mabɓe so tawi gouverneur jaaɓi walla jaɓani ha joni toon to leydi Mali keddorɗen oɗo hen gorko o wiyete ko Makana Diawara kanko noon mawni ko toon to leydi Côte d'Ivoire ko commerce o wonno caggal noon warti toon to Bamako o jokki jangde makko seeɗa caggal o woppi jangde o fate banggue jeeygo ko ɗon tigui o wonno ha ɓoyi o wonti tigui pittowo e bertowo Dague Juma kanko noon caggal mo wonti kadi bajotoɗo Juma oɗo saaha noon kanko tigui wiya teɓ ñalawma heccenke o taw kadi kanko tigui dahano biyeteɗo imama kanko tigui dahano oɗo hen gorko biyeteɗo imam Ibrahima Konato taw kadi ko dahanoɗo e gollotoɗo e cetal biyetegal onga taw kadi ko Alfarouq dahanoɗo guila nayduɗo hen lewru jita hecci hanke kanko noon o moftano koye leggal biyetegal Sotuba noon ne tawi nder Bamako ko toon tigui o moftanoɗe caggal noon e ballal Orange Mali taw kadi ko galle noddirguel tuma kay e kala saha mo nodda koreji Ibrahima o almami o wi ɗum gadde million ngaji ɗiɗi min ɗaccita neɗɗo mona e caggal noon nde tati ɓe keeɓi numéro keeɓi tigui noddirguel ngel jeehi toon to Orange taw kadi ko Orange Mali e ndewidi ha jetti ngal ɗon leggal ndewidi appel o ha jetti galle o puusi galle o tawimo toon omo mofti toon imam o e dusiyel pangel no fewi ten imam o ene tampi tampere mawde no fewi ne ñawi soɗon jiyanatal imam o ko won police goto wambimo omo tampi goɗɗo ne wifamo aɓe nawamo toon to clinique biyeteɗo clinique de la place oɗo saaha noon kanko imam o soit
wawata wattude haalde hay konngol taw kono kam ko wona ɗum ko kanko biyeɗo makkana jawara ɗo saha mo tawi juuɗe dadiɓe kanko noon o haali tene kadi o holliti juma ka woni ka omo haala ɓattiɓe almami o ko ɓen tigui jamiri yo daha almami o ñaago million ngaji ɗiɗi koreji almami o so tawi ɓen gaddi million ngaji ɗiɗi ha gasi ɓe mbara almami o ɓe gubba ɗum haala ka maya hay goto tinani oɗo saha noon eɗen mbiyata almameɓe kamen ha yiɓen kala yo ndento no feewi e ɓayde so tawi jamaji gonti kiram ha yimɓe ɗen mbarodiri hen ko wala hawla wala quwwata ha joni toon to leydi Mali keddorɗen ma en jaaha toon to dire finoɓe toon ɓe oɗo saha kolliti goni koye caɗele mawɗe no feewi caggal ko laaɗe ndiyama garanno gadda toon ligguimaji kame furwiji kala mbeɗa yimɓe mbawa wurde gurdam moƴƴama oɗo saha noon maji ɗe koko kewi dak laaɗe natti arde toon tene kadi kallana ngalka koko jogori haytude yaade warago kamɓene ɓe kolliti kulhuli mabɓe ɗiɓe jogui oɗo saha mo gonɗen sen gewi toon to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry kaggulaɗe mo Conakry dañi ɗowowo kesso biteɗo Hélène Savana kam tigui lomti biteɗo Hawa Touré caggal noon oɗo saha mo goɗen siftinde on wonande kaggulaɗe o yeeya ɗum tigui ko ɓeɗo hen witeɓe leydi turkinaɓe ko ɓen tigui jotti oɗo saha kaggulaɗe oɗo saha noon kanko oɗo hen biteɗo Hélène Savane o holliti oɗo saha mo heeɓi gam gollade e gollorade kaggulaɗe ha Guinée wawa feerde feeña ha joni toon to leydi Guinée keddoɗen ma en jaaha toon to laabe joom bitik goto taw kadi ko biteɗo Mamadou Diaby Sow ka bitik mum tigui yana fiya toon laaɓe musɗe no fewi ene tawi hakkude wuurɓe maɓe e cuuɗi cafri tawite toon to laabe ngaaluji kewɗi no nawanama ko wona ɗum ko kadi biteɗo Boubacar onne kadi ko desnoɗo ngaalu ɓe kulɓinɗum ɓe piiɗuma ɓe kefte mum koppareje joni no fewi ɗum noon waɗi ko nokku biteɗo Tula Tun Turona ko toon tigui ɗum waɗi kono ɗo saaha mo gonen dadi ɓe guddiren losko gam wawde fawde e juuɗe men e baɗɗo ngal ɗo baɗal toon to nder falde laabe sen giwi toon to Guinée paɗen ko toon to Côte d'Ivoire duɗal jaaɓi ha tedde ngal ofoye boigné oɗo saaha noon koko natani hofgo juuɗe ɓen jangguinoɓe wonɓe toon ɓe ɗo e jonte ɗiɗi ɓennuɗi ha ko fayi kala ngoɗo hofgo juuɗe noon ngo alda e happo gam hollide aɗa ndewa laamu ngo kene wona milliard uji 4 so tawi ɓe keɓani ɗum hay jangde wodata e nder leydi Côte d'Ivoire e hitande hikkande ɗum noon oɗo saaha mo goni ko kulhuli mawɗi jogaɗi so tawi kam cuuɗi jangguiɗi cuwa uddide hofgo fuɗɗima ko hunde jertinore e taw kadi wonande ɓen janggoɓe e nder leydi ndi kala ha joni toon to Côte d'Ivoire Banamba toon tigui paɗen walla mbiyen Bananba walla mbiyen Banandam ko toon tigui paɗen kene foronde ujunnaje ɗiɗi e temedde jeeɗiɗo neɗɗo woni ko egginayi wuuro ngo caggal nde leyɗe kewɗe nanni ndiyam maayo ngo ƴeeri ha leɗɗe kala nanni ndiyam kamɓe kala ɓe gegginama oɗo saaha noon ɓe ngala hayɗe ɓe koɗi kono laamu ngu ne heeɓo gam fewnodede e koɗorɗe hayso ko tokose ade galleji mabɓe jaltude diƴƴe ha joni toon to Afrique keddoɗen toon to Ghana paɗen subaka hande o ken wona 34 neɗɗo woni mbasi pittade men caggal kayne ndiyam kewɗam e fusi guel ɗo hen mayel bitegel nakambe noon ne tawi keelola hakkude leydi Ghana kame Burkina Faso taw kadi ganduɗa ko barage biteɗo bangre noon ene tawe e nder guel ɗon mayel taw yaltini ɗum ko taw yaltini ɗum kadi ko cetal bitegel NADMO kamɓe halfinaɗo ko fatte banggue yolayru ɓe kolliti kene fonde no gasse nayi commune walla men communautaire oɗo saaha ko ɓen tigui goni yoloraɓe e nder leydi ndi e kadi woni hen majjuɓe haɗa ɗo goɗen cuwa taw yiite ɗum noon waɗi ko toon to leydi Ghana subaka hande o siftinde tan hikka Afrique centre avantamen Afrique de l'Ouest diƴƴe keewi tene kadi diƴƴe ɗe kala wonko bonni ha heewi caggal oɗo saaha ene joga hen kulhuli mawɗi no feewi sen giwi toon to Ghana paɗen ko toon to Bene joguiɓe galle ko fate banggue weeyoji GSM ko fate banggue NTM taw kadi ganduɗa ko halfinaɓe ko fate internet oɗo saaha cogguji koko ɓeydi finoɓe Bene noon ko kolli hen metti mumen no fewi ɓe kolliti nden sa sodino nogas ne wanma ñalawma taw kadi ganduɗa aɗa jogo ko fate banggue 50 mégawatt oɗo saaha noon so tawi a soodi nogas wattama hay 30 minutes walla ni 5 minutes ɓe kolliti mette mabɓe no fewi oɗo saaha ko fate banggue ɓeydugol cogguji internet e nder leydi Bene kala toon to Libéria George Weah waɗi taɓal bangal fayide ko fate banggue leydi ndi siftinde noon leydi toon to Libéria meeɗa dañde ko wiyete titre foncier yimɓe ne ndema tan ɓene koɗi kono hay goto ala kaytol leydi mum ko fate banggue ene jeeya taw ko ndi leydi sa yalti aduna ko ɓiɓɓe ma jogori jeyde oɗo saaha noon kanko George Weah o holliti kala joom leydi yo fewnu kayita jogo titre foncier so tawi ala ɗo hen taw kadi ganduɗa ɓiɓɓe mum ko ɓen tigui dontata ndiɗon leydi ɗum noon kamɓe kala
werla be kollirim bela mabbe fe to nde huni non so tawi hebi lefol lam ma wat eden golle taw kadi ko golle ɓurnode fadede e nder leydi Liberia tanto chata jayde witen alwi hada info ɓe kolliti warande Idrissa Déby itino hocci werla muma hecci hanke o yeehi noon wuro witengo Damba wuro witengo Dama Light noon ko wuro makko e hoore mum kono kadi o ari tan ko kanko goto mo jole werla o natani wuro ngo fayi ko gese o tawi toon noon remoɓe ndew jippinde omo waɗi kala omo salminaɓe kono ɓe ganditanimo omo tuggi sawro makko gandanimo ko caggal mo noon protocole makko goto ari ene jole werla on de jippi noon wiɓe ko Idrissa Déby itno wonde ko nde witti kala ka kamɓe kala ɓe moƴƴe makko ɓe gaddi boluji ɓe gaddi bawɗi goni hongude kono kadi o hunima ma wallitɓe toon taw ko ballal payidingal ko fate banggue ndema leydi ndi sen giwi tan to Tchad koto Gabo paɗena Panthère dañi wonande kay aynaɓe ɗiɗo woɗɓe caggal nde ɓe diddi entraîneur ɗo wawa kippo mabɓe o ɗo kippo mabɓe o taw kadi ko biyeteɗo Anthony Sampos ko on tigui ɓe diddi oɗo saaha mo gonɗen caggal kadi nde mbadde Burundi match nul 1 partout e nder leydi mabɓe oɗo saaha noon woni ɗo ɓe kippomo Panthère woni tan cewɗi leydi ndi o mbiyata sewgu en mbiya cewgu kamɓe noon woni Panthère leydi ndi oɗo saaha ɗo watta ɗum ko biyeteɗo Pierre François taw kadi ganduɗa Pierre François Obiama ko on tigui ɗo ne wondi kadi biyete Daniel Cousin taw kadi ganduɗa ko international Gabon ɓe ɗiɗo goni entraîneɓe e leydi Gabon beele kadi mbawa tigui wallude équipe mo leydi Gabon beele wawa yaade hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeenayyi toon to leydi Cameroun tonto Cameroun jeetati lewru fandu ko nden tigui sumgoji mbaɗata e nder leydi ndi kono noon ha oɗo saaha mo gonen kamɓe ɗo hen lundiɓe landa joyi ɓe kolliti oɗo saaha mo gonen certifié ko jayde leydi ndi ɓe kolliti wonande jayde leydi ndi wurani ko Paul Biya gonɗo kay ƴamtude dawal mum gongal e nder leydi ndi jarude capanɗe jeetati e joyi ɓe kolliti hen mette mabɓe no fewi kamɓe ɓeɗo hen lundiɓe taw noon ganduɗa oɗo saaha ɓe goniti koye lumaji jarruba tonto Tanzanie koko wiyete Ferry Sombre taw kadi ganduɗa ko lana mawka no fewi taw ko lana ka hinde bateau kan tigui waɗi accident e lac taw kadi koye maayo mabɓe ganduɗa noon waɗi capanɗe nayyi neɗɗo wasa ɓen pittal men aka jolno marchandise ha heewi aka jolno kadi ɓen yeeyoɓe hewɓe no fewi oɗo saaha noon hollitama e guila hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi jeegom hono ɗum ɗo hen kadi waɗin toon ha ganduɗa temedde jeeɗiɗi neɗɗo mbasen pittali men kono ɗo saaha mo gonen dadiɓe nono mbaɗa hen loskoji mawɗi no fewi e beele kadi mbawa fawde juuɗe men e waɗɓe ngal ɗo hen baɗala musidɓe tedduɓe kabruji mene ɗemgal pular so gueno haaji ñalawma janggo ko musidɗo meɗen Ghali Abouba mo waranen kabruji men e ɗemgal pular so tawi komin mami tawto yona altina inchallah ɗum ɗo hen wonno komin tonga noon kabruji men e ɗemgal pular ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon seydi moon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena